Hello guys, assalamu alaikum ami internet uji yabobe telembedde on calminama on jurama ha joni kadi ko Siste Mira tan woni do e yeso modon ina nangue non seeda vraiment mi yi message uji mon partout wonde holto gonmi mais ko nangue no tan ko dum wonno dum kon non hakkilaji fo nane mon vraiment on jewni no fewi kon ko do buri kadi min garti e weltinde modon comme non kewden wadirde ni kala saha on ji yo Rego min Kedo 3e numéro medon animanno dum ko kaw Doudou mais hande gonden koy 4e numéro meden yo Rego min Kedo yo Rego min Kedo kadi hande arti koy force mine donc woni soma be bitedo beta drill dum non en jahat tan kedoden son kadi garten. Yo, what's up? I'm Mr. Dahman. I took it hard, man. Shit, my nigga. I wait up another way, need my on the mix. What nam do stow committee could kay komi geddudo ya wil biwan min komi eggudo leydi adi bonini ko on puddudo dedi amen kewi zirik mettudo te kala kaldo wiye ko deppudo kono min hunu kam mi wona teppudo te mi halirani gon pour poche teppudo koy ko ɓurɗo yodde mondo tipsumi ɓurɗo yodde mawni cikkumi kosamam hay gotanda to cippumi waɗe foti ɗum yar ko on mo tottumi itende merken mankaji gonɗen koye perde mbawɗen ko ƴakkude guerte mba fitade beeje commerçant gourɗo e perde c'est finition paste le père mais moment tranquille vos rivalité et puis désormais ko brutalité inévitable la fatalité melo e marabout mo validé no mi jangani égalité sabu leyda may dotalon mentalité ko quantité fo waddo qualité sa yeddi dum ngabbu e dow tali he no do mom techniquement ina hanga donc en jata yestan kadi so taw a jontirima walla so mesira jam gañim walla taw rimuji ma ina podi yado kap ina jogi set betadin yo ala beydi suturo ko dum ñagim won burbe mi sohla joni mi amin jambar wasorta ko talkitan jikkumane janginami hay sa tacci maaje tampitam a noddoyi serembe gam a famdiri jodade denke hay sa rendini asmane leydi a tayat hay so ka jamdi min drillatno jamma lengi yeah boy drill up min pusin watch shot anytime girl ma what a big up yeah boy drill up ma dem ngal lomto koyngal dow bituji drill up min kulani pick up de son dilini wuro ngo fof c'est min cuwa gasno hongude mo suusa bone fo yoreno min ko posana serata e gendude danger et les terroristes uji nder wuro min tampata e fellude pour l'instant da podon vitamine pour rimion ma kon bawa sellude all as in use boy game o buban ada andi ene sadi to mi fufan pour l'instant ko drill beldo ndudam ene welnami hay so mi suudan c'est militaire dala tato uran police yarata taw tulman comme dab ligot ligay hatimo ñun xamuñu lu sedd mine ma team all song pour gala bi do xosam da wiro neni safrir dum betadine min bade hen drill less min bade hen drill up do take it pour juge de kam ender sound kill them body sickness ho min bade hen drill less min bade hen drill up do yeah boy drill up min pusin watch shot anytime girl ma what a big up yeah boy drill up ma dem ngal lomto koyngal dow bituji drill up min kulani pick up what nam do stow committee could kay komi geddudo ya wil biwan min komi eggudo leydi adi bonini ko on puddudo dedi amen kewi zirik stop sen kedim do en on gandi force mine kanyum e der eco trip uji mabbe wona rapport uji tan be memata hen hay ko wona rapport uji e be mema hen te kam wiide non en so tawi en kedimo do en o wi ko yawi biwani kami eggudo leydi ndi addi bone won puddudo sabu deeda men kewi zirig mettudo kala kalda wiye ko deppudo be mbi leydi ndi addi bone hol puddudo so tawi be mbi leydi ndi addi bone hol puddudo do o halata ko ségrégation gondo e der leydi ndi parce que sen ƴeewi problème o fuddi koy état o di genre hettinabe laamu donc ségrégation ko ton fuddi ko dum wadi mo wiide addi bone leydi ndi hol puddudo deeda men kewi zirig mettudo non be kalata koy discours aji politicien ji parce que de gandi chaque fois ma wodo garda wi mamen badon moni te haysino jomum laamima en jeta haydara donc min ko yiyandam woni do nenne parce que so tawi en ƴeewi ko non so tawi en ƴewtindimo no fewi on sansan men pam ko ngaldon bangal halata e yiyandam min do arti o wi te kalkaldo wiye ko deppudo donc so tawi en ƴeewi kadi kalno dañƴa ko musma walla ko mettuma a yiɗi manifestude aɗa yaha walla wadde marche ni ga pour haalde hujjaji ma en général kewɗa ko fiyede hen walla terede hen par ce que en jii kawuji kewɗi baɗini hen donc ene fof en powi hen guiti men eɗen gandi situation on ko noon yarata
o wi ɗo henni min hunu kam mi wona teppuɗo kadi mi haaldata gonga sabu poche tekkuɗo donc so tawi keɗimo ɗo henni to wiyat ɗo min hunu kam mi wona teppuɗo firti haɗatambo haalde hujjaji makko haɗatambo haalde ko foti haalde so tawi o yi ko foti haalde e nder leydi ndi malgré nak probléme aji mbawta hebde hen retour o e maltraite yimɓe maltraitirte ni donc hattaɓe kamɓe haalde hujjaji mabɓe mi haaldata gonga sabu poche tekkuɗo du genre ko haaldani ɗum pour omo yoɓe walla omo hokke haalis pour o wawa deƴƴude ekkuɗo koye ko ɓuuri yodde mondo tipsumi ɓurɗo yodde mawni cikkumi kosamam hay goto anda to cippumi waɗi foti ɗum yar ko on mo tottumi itende ɗo kadi so tawi en keeɗimi ɗo henni o wi koye goo ɓurɗo yodde e mondo tipsumi ɓuuri yodde kadi e mawni cikkumi kosamam hay goto anda to cippumi donc ɗo ene jari heɗade ñanden mi yeɓino direct makko sur Facebook o wi hol décortique ɗo son makko coton tige o wi hol partie ɗi o yaadi hen holko yaadani hen kadi donc pour mi avant mbeɗa précise mo haaldata o en jahat tan jeeɓoyen vidéo seeɗa après garten live debbo goto mi andam komi jiiɗo tan ɗum ɗo vidéo o komi kollade ɗum o waɗi vidéo omo décortique le son coton tige walla mbiyan omo soi-disant décortique quoi en quelque sorte en tout cas omo décortique son coton tige e ene waɗi hen komi yaadani e ko waɗi ko ene waɗi hen komi yaadani te mi yehino ha minne kapi ɗeɓirabde kam seeɗa mbimo o fof jaabum par ce que mon haɗɗo ko andam mais après aussi ene waɗi ko ganduɗa ne watta no foti yaarude donc jaadirmi ɗum no foti yaarude ni donc o yaltini vidéo makko omo décortique coton tige ɗo kaldatmi koye kaari ɗo kalmi koye kaari et min je suis pas d'accord franchement je suis pas d'accord guila nden jogorno wadde oɗo live mais après no mbimi bonni tan hunde fof ne waɗi no yooɗiri quoi donc ko hande yonti comme yadani ko le fait de play de son du début à la fin chaque mesure mbiya ko kaari haaldere walla ko kaari haaldere kanko e hono makko en wadɓe ne keewi surtout nder TikTok o mbiɗa yiya yimɓe heewɓe nan ɗon ne mbaɗa ɗum je veux pas citer les noms mais je veux juste lancer un petit message min mbaɗa sikki a wawa décortique de son yam so tawi a anda carrière am holde fuɗɗi so tawi a suivtano kam depuis mes débuts a wawa décortique de son yam puisque hay way kono série de film ni so tawi a yeɓani début épisode haji ɗi ko woni yeeso ko après sa wiyata juge ɗum bon mi wiyata haalta hen mais ma wod ko manki par ce que a yeɓani début o il faut ko duttoɗa caggal donc so tawi a yiiɗi décortique de son jam aɗa wawi ruttade e carrière o won hen ko wona internet won hen ko ganduɗa yimɓe ne gandi ga hayso ala internet won ko ganduɗa kadi aɗa wawi aɗa jogui am accès en tant que mauritanien min ko mauritanien tu m'appelles je t'explique le son sinon tu m'invites après on va l'expliquer ensemble ɓe sikki noon ɓuuri yodde quoi par rapport e joɗa tan ne wiya ɗo ko ni attention et puis ɗum ɗon ça fait monter les tensions ene adda jiiɓuli ene adda oɗon gandi rek ene jiiɓa gueɗe ɗe quoi eyyi e ɗum waɗi ɗum ko parce que hay goto wonani to foti wonde ɗo min je connais des gens ɓe ganduɗa nan ɗo c'est des mélomanes ɓen so décortiquei son am mboɗo wawi jabde par ce que ko yimɓe ɓe ganduɗa guila mboɗo fuɗɗo walla mboɗo winda walla mboɗo waɗa wona gueɗe mbiɗa yiya ɗumen e milieu o mboɗo andi ɓe ene tawa wonko tawa so kaali tan ko kaali ko gonga par rapport e neɗɗo mo ganduɗa komi pinɗo jour goto tan jimi ɗum ni vidéo ene wiya ko ni kona donc ɗum waɗi mbimi kosamam hay goto anda to cippumi waɗa foti ɗum yarde ko on mo tottumi bon caggal nde keɗiɗen vidéo o ɗo ko haali ɗon ko haala woni ɗon noon malgré no min mi faami ɗum te weeɓani famde kadi sa o wi ko goo ɓurɗo yodde mondo tipsumi ɓuuri yodde hay e mawni cikkumi donc ɗum ɗon ko haala woni ɗon firtani jondam mais o haala ɗon to banggue gandal ça veut dire kanko o tipsi koye goo chroniqueuse ɓurɗo forde e nder mondo ko on o visi pour wawa décourtirde soma o rutti kadi o wi ɓuuri yodde hay e mawni cikkumi ɓurɗo yodde hay e mawni cikkumi noon firtani koye mawnan min o haaldata o wiyata ko mbaɗowo chronique mo mbawmi wiide oɗo ina wawi chronique walla mo mbawmi wiide oɗo ne wawi wonde idolam hay on o yewi ɗum kanko o sohli ko mbaɗowo chronique ɓurɗo forde e mondo ɗo kadi o ari o wi kosamam hay goto anda to cippumi foti yarde ɗum tan ko on mo tottumi so tawi en paami kosam makko hay goto anda to sippi firti ko bindol makko hay goto anda no windiri ɗum foti yarde ɗum tan ko on mo tottumi et ça veut dire que
wawi wadde ɗum décortiquer tan komo haalani son o joni en jahata en keɗɗen quelques mesures kappiking avant eɗen keɗoyo référent o jambar wasorta ko talkitan jikkumane janginami hay sa taccimaje tampi tampi a noddoyi serembe gambi a famdiri joɗade danke hay sa rendini asmane leydi a tayat hay so ka jamdi min drilatno jamma lengi yeah boy drill up jambar wasorta ko talkitan jikkuma ina janginami hay sina taccimaje tampi tampi a noddoyi serembe gambi a famdiri joɗade danke hay sa rendini asmane leydi a tayat hay so ka jamdi min drilatno jamma lengi donc so tawi en duttime décortication to wiɗo jambar wasorta ko talkitan jambar wasorta ko talkitan o haalɗen min e yiyandam mbiyami ko authentique o haaldata ɗo nene par ce que authentique o kañum yaltino son to wiyata jambar hulata wiide so wawa donc mbiyeten min ɗum waɗi ko yiyandam min mbiyami ko authentique jeeyi ɗum ɗo nene par ce que authentique ene heewi wasorade affaire de vie uji par ce que ko authentique kañum joɗino émission makko goto o wi wonde kanko ɓuuri artiste uji vie uji woni génération makko so tawi en dendini son uji mabɓe vie uji son uji mabɓe ɗi ɗon par rapport e vie uji makko ɗi e kanko ɓuuri ɗon ɗum tagui mi wiide jambar wasorta ko wiide wasorta ko talkitan ɗum waɗi kappi jaabimbo ɗo nenne wimbo jambar wasorta ko talkitan wasorta ko talkitan o noon talkiɗi firtani talki kaɓeteɗi mais talkiɗi sens mum yahata ko to vie uji ɗi ɗo kadi rutti o wimbo jikkumani janginami hay sina taccimaje tampi tampi o yiɗi wiide ɗon authentique hay sina taccimaje ɗe waɗi concert uji waɗi tourné ji partout par exemple en jii authentique watti wasorade e wiide so guiƴam taccimayo ngo so waɗi ni mi jaabo o rutti kadi o wi hay sina noddi seremɓe gambi a noddi seremɓe gambi noon firtani seremɓe no gandirɗen ni seremɓe mais o haaldata hay sinno yeehi o waddi featuring e artiste uji goɗɗi walla link uji artiste uji goɗɗi par ce que en jii authentique waddi featuring e OMG kadi o wino o waddi featuring e artiste uji goɗɗi international ɗi cuwataw yaltude ko ɗum waɗi kappi wiide hay sa noddi seremɓe gambi taganimo joɗade danki taganimo joɗade danki o noon wonde hay sinno waddi ɓeɗo artiste uji international featuring taganimo wonde roi joni nak en jahatan keɗɗen référent o seeɗa lengi yeah boy drill up I mean pushing watch shot anytime girl ma what a big up big up big up big up yeah boy drill up référent o machallah en keɗimo ɗum ina weeli machallah et puis drill o so tawi en keɗimo ɗum hakkillam yahata koye fresh rappeur français o soma ko biteɗo shop ma ɗemgal lomta koyngal dow bituji drill up min kulani pick up deux son dilini wuro ngo foof se min cuwa gasno hongude mo suusa bone fo yo reno min ko posana serata e gendude danger et les terroristes uji nder wuro kadi en keɗimo ɗo en o wi deux son fusi wuro ngo foof te min cuwa gasnude hongude mo suusa bone fo yo reno min so tawi en kettidimo ɗo no fewi o yiɗi wiide wonde kappiking aɗan yaltinina son muɗum FPDG o usbi kadi kañum ne yaltinina coton tige so tawi oɗon ciftoro chronique am mo bannomi o mi haalino hen mbimi wonde to mbiɗo paade min gartira seesa guila wiyaka min pusi wuro par ce que en jii en mbaɗini absence goto e nder guemo donc monemaɓe fof arti arde son muɗum e donc oɗo noon wonno troisiéme son meɓe ponno lancede yimɓe kadi paama son oɗo jeeyaka e clash o oɗo ko préparé noɗo guila avant clash o jeeyaka e plan de carrière mabɓe donc gote mabɓe fof ɗum waɗi gote mabɓe fof addi son mum banggue o on troisiéme son o joni on jii son nana fusa wuro ngo ha joni kadi ɓe mbino heddi goɗɗi kadi nana gara donc ça veut dire ɓe parani taw goɗɗi nana gara ɗum noon préparé kadi ɓe mbi mo suusa boni fof yo reno min ko posone te a serata e gendude donc so tawi en paami ɗo henne o yiɗi wi tan ko mo suusa clash yo rentoɓe keɓe gaddata ko posone a serta e gendude noon firti ko farkade donc ko posone bonɗo woni ɗon henne ɗum noon mbawɗo fof fi masque muɗum danger et les terroristes uji nder wuro min tampata e fellude pour l'instant da poɗɗon vitamine pour rimion ma kon mbawa sellude all as en use boy game o ɓuuɓani aɗa andi ene saɗi tomi fufani pour l'instant ko drill belɗo duudani danger et les terroristes uji nder wuro min tampata fellude donc so tawi en paami ɗon tan o yiɗi wiide kamɓe keɓe rappeur uji teɓe tampata clash de pour l'instant da poɗɗon vitamine pour rimion ma kon mbawa sellude so tawi on nani poɗɗon vitamine noon firtani poɗɗon vitamine no gandirɗen ni donc ɓe jiiɗi wiide kamɓe texte mabɓe o ine riche so tawi neɗɗo heeɗimo ɗum avant ene jaabo kam ma waw sellinde bindol muɗum ɗum woni ko yiɗi explique ɗo ko nda poɗɗon vitamine pour rimion ma kon mbawa sellude oɗon gandi guemo ɓuuɓani ina saɗi mami fuufani donc oɗon gandi kam guemo kam ɓuuɓani so tawi ko haalde gonga par ce que clash o asi kadi dartimo tan kadi continue yimɓe nan gummiro partout donc ina saɗi mami fuufani
ça veut dire ko memi yimbe fof donc ko dum wonno ko gaddunomi hande e yo Rego min Kedo 4e numéro men son forcément en mo beta drilo nji vraiment son weli et puis machallah nice rien à dire donc pour réclamnoɓe me Siste Mira ɓe mbeɗemi donc hankadi merci pour weltinde moɗon kala saha so Allah haaji inchallahu rabbi e kadi mbeɗa wimon tan hoti jejjite aimde partage kadi e abonnade plateforme uji télé mbaddu fof surtout kadi soutien moɗon abonne ɗon page Facebook Siste Mira 222 pour dole mon quoi kadi hoti jejjite mi wonan mon ɗo kadi onon kadi il faut gonnon kamene to pour soutien moɗon donc on se dit à la prochaine inchallah. Bye bye. Min drill up no jamma lengi. Yeah boy drill up. Min pusin watch shot anytime girl ma what a big up. Big up. Big up. Big up.